jaɓi ganto en calminiɓe ɗo calminɗen ɓeeɗaɗo ɓe jondinoɓe muñal on en calmini ko abbi e maɓɓe ko fof gila to gouverneur ji haa to directeur ji haa to none chef de gouvernement en calminiɓe gila to sécurité haa to none domaine to sengo ko joti no borru en ɗo ni ɓe Allah adduɗoɓe nalɓe ɓe fi en calminiɓe ɗum ko raɓɓuɗi e haala enen calmina yeesoɓe région meɗen oɓe ɓay ko ɗo Allah addi ko ari ko en calminiɓe maɓɓe kala ɓen jogii gelal en kersinaniɓe ngal geɗal en teddiniriɓe calmingol ɓe wuro maɓɓe e yeesoɓe maɓɓe heɓeɓe kalfitii alhamdulillahi rabbil alamin ɗo wota en juutnu ɗo no ceerno wari ndi wadde ni laaɓe ɗen tos si Allah yoɓi on si Allah hawrini on ko he dow noon nafoto en ɗo mboyno ɗo ko du'orde he ne'orde wona ne'irde de ko du'orde he ne'irde he ne'orde e taɓɓugel he janngirde de kaatane tati mboyo ko ɗum arse ɗo ɗaɓɓeede mboɓe on ko kañum wallata en toon hoore wona goɗɗo wiita ɓe wanni ma waani ɗal ɗum ma wanni mboɓe ari ɗo hanno yiiɗen wayɗo ni poɗen ɗo heewɗo ni gila ɗiɗo piiduɓe en jii ari arama nono hen waata mboɓe eto haata ɗini ne walli hoore ɗum waddi enen ɗo kedda sinayi mon ɗi wonno waata sappo kettaɗo no mbowo wiide ni homboɓe wiyama ko addora mirami yimɓe belan éponge mum heɓɓe wiire ɓe en to rogetten ɗo aw kono baɗɗen ɗo ni no ñaakiɗi baɗi ni ha jomiri heeɓi ni ko noon mbatten ɗo mboɓe eto ha walla en hoore mum jaɓa wallude musidɗo mum o hoore mum en beltima en du'ima Allah tawnino en ɗiɗo duɓi ɓaawo tawni en kala hikka aha enen ɗo fi min rowani en tawano none gonɗo ɗo rowani tawano kono enen gandi ɗi woodi tawanoɓe ɗo rowani tawaka hikka ɗon ɓe tawaka hikka tawano rowani tawaka hikka en torima Allah e moƴƴere nde yurmene mum nde no Allah yurma ɓe yaafoɓe mawɓe mum hen sukaɓe mum seere mum e almuɓe mum jinnaɓe mum e ɓiɓɓe mum ɓeɗo e gonɓe to adnata ho piw none mo ganduɗen ko enen mum dendi enen mum battira jaam e bone teddungal e hoyre to wawi wonde hen wawi worrude en beltanima ɗum en duwanima ɗum wurtiɓe he ɗum ɓe en torima Allah no Allah yurmo ɗum en yaafo ɗum ko powten ɗon en torima yeesoɓe men ɓe Allah ɓami en halfini en ɗum ɓe woni ko ka en tinna en ka en kalfi en torima Allah no Allah wallu en ɗum en ha no Allah newnan ɗum en no dollira en Allah noon haɓe no kerana en to yeeso e dow jamma jam ɓe ɗowa en haa ɓe jotinoya en ɓe kannanaɗo taa ko e dow jamma jam ta tana waɗani Allah ɓuɓɓina laamuji leyɗele meɗen ɗi mo hersinana leydi min ndi noon jam mo hersinana leyɗele takkiɗe en ɗe kala jam mo wennana en ɗaɓɓere nde mo ɓuyrana en satteni ndi mo ɓeydana en kawral ngal mo ɓuyrana en lurral ngal luural ɓerɗe luural hakkillaji luural pitali mo seerna en he muɗum mo hawrina miñeji ɗi mo waɗa e majji barke mo hawrina kawral ngal mo waɗa ngal barke mo hawrina hawreɓe ɗe kawren ɓe mo walla en ko en gasata ha he ɓawo mum ko idi ɗum ko pitawo taw ko diine woni saabu ha enen ɗo en torima Allah e moƴƴere nde mo walla en no gorrel jiyaɓe makko gila ko aduna ha ko lakara ma fo ɗum o gollereede ɗum ɓe woni needi to tarbiya to sello needi enen ko en tijjaniyankoɓe ɗum woodi en ɗum gooɗɗen ɗum goodeteɗen en torima Allah no Allah waɗen almuɓe Cheikh Tidiane ɓawi ɓe waɗi en tijjaniyankoɓe nono fawran en ɗon woni almuɓe Cheikh Tidiane koko en tijjaniyankoɓe oɗon haalade jam mi calimi ɓammi yirɗum ɓamanirɗum komi tijjaniyanke heddi hono gorranmi almuɓe Cheikh Tidiane ko gongol almuɓe Cheikh Tidiane ngol woni waayatu ko ɗum ene fay ko wayata ono tofta enen Allah no Allah warta en almuɓe Cheikh Tidiane gila ga aduna haaro lahara en torima Allah no Allah ɓuɓɓinan en ɗemen leyɗele mbo hoytinan en jarabeji baɗoɗe ɗi cuuɗiɗe ɗum e peñɗi hen fitinaji kulɓiniɗi ɗi alano waɗe hay goto andano ɗe cellisa makko mbo andani mo jiɗi ganinama en torima mum wallu en mo ñifana en mo ñippana en ɗi keɓten koye men keɓen jaam keɓen no dewrenɓe keɓen no nangiren haaju ɗiɗo gonɗo ɗi joom on wawata ɗo haalde no wonenen tawoyɗo ɗinin duwa ma cirholɗo goɗɗo ɗi duwa awa o diwaɗo Allah diwani ɗum
ko addi baɗanami hoƴƴude ko eko goɗɗo tan haalantami hoƴƴude anndi honondi wayi mi wawata ɗoɗo gommi ɗo wona neɗɗo o mami siitotan o ko ɗum mi waɗantanoke hoƴƴude on tuma haɓɓi so leese mi raɗi waɗi gihe wona ɗum koto laakara wota ɗo oɗo ko jaɓi bante tan jiimi ɗo kumpiro en gila gimmiɗen ɗo jaaɗen to Guinée Bissau haa ɗo ɗo dari en ɗo ko tuuba ko wiyete ko 24 heures sur 24 ko service fofraka fotoraka balalli fotoraka ɗoygol hano arta ɗo ni haa ɗo ɗo gonɗen ɗo ko ligge ɗalano ko ligge tawata ala ñallin ala ballin fawtiɗon en jii darnde musidɓe men ɓe Allah wattidi en halfinaɓe en ɓe laamiɓe en ɓe gondi en gameɗen ɓe en jii darnde maɓɓe nde en jii no ɓe daroni en jii darnde nde jiwini ɓaw men jiwini aw toppiro en leggel men ngel ɓaw ngel fiini cangilel ngel tuppel ngel ndiyam taa ko bimɓe kiikiiɗe tuppirtel ngel ndiyam wona ñalowma ta en ɗaldami e koye maɓɓe muñanen ɓe kala ganteji maɓɓe ɗi wona ko ɗo ɓe kebre hani no ɓe mbawata en wallirde ni taa ko noon taa ko noon muñiranɗen wona no faaldi en ni hoɓe balla en nena no ɓe daarna ballal ngal horoɓe mbawata en wallirde wona ballal ngal ɗi fotti wona alama tawoyta wallaka ɓe wallira en noon enen kala gollimare noon ɓe mbawata en fottinande enen piyo no laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mo wi moyo innakum la tasa'una annasa bi amwalikum walakin liyasa'hum minkum basɗul wajhi wa husnul khuluq koko fotata ko ɓamte wa innakum la tasa'una annasa bi amwalikum walakin liyasa'hum minkum basɗul wajhi wa husnul khuluq kala ko fotata wata fecce taran fotata juuɗe wi'a wata fotuji he boɓe muñana en to hoore mum muñana en to musiɗɗo mum to eto ho yawana tan ɓayɗi yerde baraji wangol no yawana hoore mum ɗi faala andiranede no andiran musiɗɗo mum aha oɗo baaliɗo ɗo mo garse min ɗo wadde ziyara o ko ɗiɗi pet ha tari wanno haaju koltade we Allah ɓe ko birdagol e jokkugol enɗam ko dewe Allah e birdagol e jokkere enɗam miran yiɗi mo rewranno Allah ɗe majji piyo tana majjuɗi ɗi piiɗinen ɗo kurusi makko ponnoɗo ni o mo wirde ɗum ha ñaaƴude ham waɗi belameje ni waɗi belameje mo tawri numéro o kurusi mo tawri numéro 83 o kurusi boɗejo mino o tami ha joni o mo wirde ɗum ha wara waɗi belameje min jimi noon o meeɗaka monede waktu meeɗaka monede wasifa o dennabo yo tawe hen tawde dennabo yiɗi ko jahirena o mayde yo tawe hen o ɗannotono o hoɓɓe garatno hen o jannatno o windatno o weli hedindeni o hedindinani ko foti eero garnoɗo ko haɗo makko aranno o folimanta goɗɗo ɗinde fadi o ko ɗo henni woni ala dennabo patotono ɗum ala dewgal patotonongal ala mayde patotonoɗum ala waktu patotonoɗum ala wajiba patotonoɗum daaregol nawnaɓe mo laareno nawnaɓe mo yahannoto gesa mo ɗannotono o yirdede kurusaji mum ɗi haaɗi de'i ɗum andini ɓeeɗi woodi ko alamu moɓe jahannota wona e oɗo alamu min ko ɗum mayde mino laaɓa ɓeeɗi woodi ko jahannoto gona ɗon ta wonaga sabu min o kurusi mo jogin ɗo min poddi duuɓi joyi laaɓi hay ñaayre wotere e ñaamaki we'etima ho o ñaamoto wona kam minaariɗa on heɓani o wirdere kurusaji ɗiɗi ɗin ɗo mi yahiɗo mi wawa ɗeɓude wirdere ɗi ha ñaaƴeɗe ñaamini ɗum wi o ɗi woodi to yahanno ko wona ɗo o woni ala ko faati ɗum e wirde mum ko addi
mo dukki nden somre ko awa dukkoɗen ko ɓuri noon ho en keɓa komo heɓi ko somre makko nde somre almudagu makko e somre enɗam makko addi ko ari ɗo ko kala ko jiiɗon ɗo heɓi ko makko woni sabu ha ɗum heɓi non mbo waɗi ɓe heɓiri ɓay en gandi noon mbaɗoyen noon nomo tindinanno en mbaɗen ɗum jahen mbaɗoyen noon komo rentinanno en ko jahen mbiyenoɗen ɗum ɗo wadula goɗɗo o jahen naggeteɗen hawru mi eto mi hawrino musidɗo am mi hawrino mo Allah watta duniya mi muñanamo mbo muñanami mi suuramo mi suurami muñanen laamɓe min ɓe muñanen yeesoɓe men ɓe muñanen seerenɓe men ɓe to o nambara jahoɗo han o keeciɗo hakkillammo mi suura o haalde mi waawa ha o yernude ho enen fulɓe mi annawoɓe enen en kammanaani sooɗaade he mirango ñaamruɗen neɗɗo ñaama he horde ma ñaama he booli haade rutto sooɗo toon enen ɗum na aadame enen en coota ko ɗo ñaamɗen ko won ɗum seerenɓe men ɓe keddanen ɓe hono keɗiranten ɓe ɗum ɗo ko jarabi addani en han ko ceernoino o mboy ɗum ko ɗiɗo arani mboy technologie ko ɗiɗo arani ko andiraɗo whatsapp ko mboy ko ɗiɗo arani ko fulɓe e juulɓe enen kam en jeedata ɓay en jii ɓe du orten ɓe ɓe kormorɗen ɓe jooɗi ko birsugol ɓe e gaydugol ɓe kaalgol ellaji maɓɓe casiɗen taa mino hirsi haa mino haari mino waalira suudu am min jonngooro mi huɓɓa téléphone am mi haala e mabbo ko paalaami mi wiya ɗon mo paalaami wiide wo mi yejira ho Allah ɗum ɗon tiimi mi yejira ho min kala ko goɗɗo woni jinnaaɗo am woni jooni ko birsidirgol tan hinanooɓe suureere ɓe ko ɓe jooni birseteeɓe e o ko wi'anta ɗum ceerno a woni sabu haa mo fotaano mo aybinde aybiniimo a woni sabu haa mo fotaano mo wirsude wirsiimo ko an woni sabu ko an haali he oɗa an haali he kalifa oɗa he komo faalaaka on haale pawɗaamo kaalgol he kalifa ma he ko a faalaaka kalifa ma o haale kala ko ɓe wiɗo kalifa ma o ma wiɗo mo kormoɗa o ganda ko an woni sabu ko an wiyani mbo on a wiyani mo wiyantake awa kedden keddindirani keddanen ɓe toroheɗe mbiyaɓe keddanen gonɓe sabu ha enen ɗo goni yimɓeɓe ɓoran birsuɓe mi torima on noone mbiɗo ko ɗo artirte mbiɗo ko ɗo humi mi torima ɗum no reen hurum fuɗɗora ɓe hoddi ɓe fuɗɗora ɓe rendi ɓe fuɗɗora no nene ɗum mino e jogii koye majji tati ma nayi ko hannon pellinan mi haalanmi noone mo jehoyimiɗo sengo whatsapp no andu min e whatsapp men cooɗori fii hoko wata mi nelde e whatsapp am yo audio ɗomo du oranmi ayninte mi sohoɗo honi whatsapp haalaama teddingal ɗum mi heddoɗa oɗo nodde nooto noddanoote toon kay mbimi ɗum noone mbo joto yimɓe sengo whatsapp anda mi sooɗimo han whatsapp ɗo mi sooɗimo whatsapp ko hampan noon fii hoko mi nannama e whatsapp am he komi anda ho heddal limanagal anda sago neɗɗa ko ammu e ho en kalani ɗiyeno ko kaale o docteur o ari tan addi lekki ngil ñappi e dow kofjal gañande he mbo soccani gañande ha yalti ƴiƴam e komo ɓeyde yijjonde ko wiyama soccande ha nde yalta ƴiƴam ɗen mbo waɗa lekki makko ki awa dentinen ɓiɓɓe men ɓe deena ɗen taw enen men haare duttoɗen dentinen ɓiɓɓe men ɓe worɓe mum e rewɓe mum noɓe deena noɓe deena hurum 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 ɗi woni mo Allah jabrataɗe
worɓe ganduɗa haysi a miiji ɗum tana ta a haalani ko Allah ɗandu tawa ko a miiji makko tana ɓe ndi hende tawore Allah tawa ko a miiji makko tan tana a wotatami ala ko haali kaala e makko tana mi laaɓa noon oɗo ko heɓen tawa mi wakkinto heddaade ɗo ɗum siko mi hirsera mi hirse sabu arabe o rewno haala mbayi yo man lam yumut bi sayf mata bi gayrihi mayde ko worta awa min de mi tawakaro to tedduɓe koynete mi tawakaro tedduɓe birsete mi tawakaro tedduɓe koynete mi tawakaro tedduɓe birsete min mino faala teddinanede mbo am ɗum waɗi si Allah jaɓɓi han tanami hanga Allah dallu mata mino ɗani ɓayɗani ɗo wondani hakkille mi haala kono si Allah joni heɓri feerani mi aybinanta goɗɗo mo teddiri o fiyo ko wata ɗum fa mo gaybinangol kam mo teddirimi o ha mi soɗima taw WhatsApp nan min mi wawata taw WhatsApp haruma kewto yiimi ganduɗo ko WhatsApp waɗana o mi tamana ɗum WhatsApp kono wiyeɗo yahoɓe hamɓe alamo cuusami joganade WhatsApp sabu WhatsApp wiyo none joguiɗo WhatsApp to jaygol haydi noon WhatsApp am o wiimi sabu neɗɗo terɗe makko ɗe fi wawa moɓɓilde ɗemgal makko ngal ɓiltamo kono si ɗemgal makko ngal ɓilima a laata mo ɓiltoyo ñawoɓe ɗini ɗo ɓe gandi nangiraɗo ɗemgal yo uɓeretaw min taw mi soɗima WhatsApp mi fadi ganduɓe ko WhatsApp waɗana koɓe ñande keɓomi on yo on min mbaɗa contact to onon paala yo no haaloy ko faala o haaldano faala o jom en jaafo weltama du'ama no Allah humto haajuji gardaɗi ɗi e haajuji ɗalaɗi ɗi no Allah wonnan en arkisaji ɗi no Allah newnan en arkisaji ɗi Allah okora en cellal ɓalli e cellal hakkillaji Allah okora en gandal baɗagal barke e needi baɗani barke Allah okora en jiidi baɗani barke Allah okora en jawdi waɗani barke Allah okora en laamu waɗamu barke Allah newnana en no laamore en he dow newye he dow yurmede Allah okora laamɓe men ɓe ɓerɗe kecciɗe ɓerɗe jurminoɗe hakkillaji juuraji no hakkille mbo laamɗo men han o luɓora o ni no Allah waɗan en noon en calmini laamɓe ɓe piiw fodde halfuɓe en ɓe piiw en calmini ɗum en du'anima ɗum en calmini seeren ɓe piiw en calmini almuɓe piiw en calmini noon e jinnaɗum en calmini noon e mbo Allah fawi jikke ngam meɗen no Allah timminan ɗum jikke mum ɗen gorko mum debbo jooɗi e yayi piiw to wawi wonde o allahumma salli ala sayyidina muhammad wa alihi wa sallim fatiha salatul fatiha اللهم فارج لم يكاشف الغم ومجيب دعوة الضر الرحمن الدنيا والرحيم وما تترخون فرحمنا اللهم فارج لم يكاشف الغم ومجيب دعوة الضر رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغننا بها الرحمة أمن سواك اللهم فارج الهم وكاشف الغم ومجيب دعوة المضطرين الرحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت ترحمنا فارحمنا برحمة يا ودود يا ودود يا شكور يا شكور يا معين يا معين يا ناصر يا ناصر يا حفيظ يا حفيظ يا رؤوف يا رؤوف يا ولي يا ولي يا